assalamu alaikum hettiyankoɓe biyankoɓe Aout Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jandeli moɗon weltare min dañtay e huccidde mon e kala saaha noon kadi min dañir weltare oɗo subaka alarba hande kiɗon yo Allah waɗanin jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe seerenɓe men jettaka e largotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal aduna o foof mborosa holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna o foof ɗum noon hettiyankoɓe biyankoɓe dañde weltare tan huccidde mon hande noon ne jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndel ɗi ne anda noon ndiyam jippima e nder Sénégal fof ha tengti toon to diwan mo Touba so Touba joppama feɗen noon ne anda koye maggal wona ina parane ɗum noon e goɗɗum nane nder jayndel ɗi hettiyankoɓe biyankoɓe joni gudditan roɓɓindu jayndel meɗen noon tigi hettiyankoɓe biyankoɓe ɗo joni noon wiyete tan ko ila Touba ɗum tagi noon jayde l'observateur gudditirten roɓɓindu jayndeli meɗen oɗo subaka l'observateur noon arrivi a Touba tout o ɗum noon woni tan Touba fo ko ndiyam kala ɗo birtiɗa ko ndiyam woni hen ɗum ɗon ene anda toɓoli jippiɗe ɗeɗo balɗe hane anda ko guila hande subaka fo walla mbiyane fajiri o Dakar nani toɓa ɗum ɗon noon ɗiɗon dijje koko taari Sénégal oɗo saaha toon to diwan mo Touba noon ɗeɗon dijje addaniɓe caɗele saabu Touba ene anda ko ɗo ganduɗa inondation ji ene tampiniɓe ɗum ɗon noon oɗo saaha tan l'observateur wi ɗo joni kay kamɓe kay ɓe dañi tigui caɗele e ɗiɗon banggueji saabu yete kay ko ndiyam taariɓe bagasuji mabɓe foof ɗo joni lombi koye nder ndiyam te noon so maggal ɓenni ko gammu rewi hen te ɗum ɗon fo ine anda toon to diwan mo Thiesne kay kamɓe ne ndiyam ne tampiniɓe oɗo saaha woɗɓe ɓe ganduɗa kay ko uddi hagguillaji mumen woni toon to diwan mo Ndar ɓiɗɓe mabɓe yanoɓe e tan laaɗe ɗe kamɓe ne ɓe jiyani ɗumen ha joni kamɓe ne aɓeɗe gonde jakende te ɗo joni timmi lewru garene jayde l'info noon oɗo subaka kañum ari tan ko wiide yete toon to ganduɗa on diwan mo Touba noon ɓe jopima peeɗendu caɗele ɓe ganduɗa aɓe jogui ɗum tonete ɗum noon o caggal nde ɓe gonno e préparation walla mbiyan tan parande ko faye maggal mo Touba ɗum noon saabi tan kanko oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Serigne Ousmane Mbacké woni coordonnateur baɗoy comité d'organisation kanko noon oɗo saaha o wi tan koɓe dañe caɗele kay ina jeeya hen to banggue ndiyameje ganduɗa ne taari wuuro ngo kono kadi banggue goɗɗo woni mo ganduɗa banggal courant aɓene goya ɗum to ne nder Touba ha tengti noon caɗele manquede ndiyam saabu guila nden ɗum ɗon wawa wadde feere ha tan addane solution ji kanko Serigne Bass Abdou Khadre kankone ha joni tan o wiyete kay mo haalan kay ɓeɓe ganda goni laamu caɗele ɗe ganda aɓe dañi ɗum saabu ha joni saaha foof wonɓe ganduɗa ko serenɓe wonɓe toon ine noddama walla gara ha e makko gam tan woytade caɗele mumen e banggal courant ɗum ɗon noon koye tan darde jagorɗe ganda ko kañum yete arno gam tan tawtorede ko way noon kanko noon kanko mo ganduɗa kay ko kanko woni jagorde darinoɗo toon walla jagorde tawtoroɗo ɗo ko way noon woni ministre de l'intérieur kanko ministre de l'intérieur noon o suuti konngudi makko gam wiide tan toon to Touba kay hay so tawi won caɗele ganduɗa ina heddi kamɓe noon aɓe gandi so tawi ko capanɗe temedere ƴettuɗa foof capanɗe jeenayyi e ɗiɗi kay woni ko ganduɗa ɓe darni hen ɓe gaddi hen solution ji o wi kay ko tolne ujunnaje nayyi e temedde joyyi policier ji e ko tolne ujunnaji ɗiɗi e temedde joyyi sandarmaɓe mannaɓe toon to diwan mo Touba Sénélec noon wi ko oɗo saaha paari tan ngam yette kay arde walla tan ngam darade kay e banggue courant toon to diwan mo Touba wasa ngakkude courant ha tan ko ganduɗa kañum woni ko parante ko ɓenna ɗum ɗon noon woni konngudi ganduɗa ministre de l'intérieur addi ɗum nde ganduɗa ne huccittuno ngam tan parande ko fayi e banggue maggal mo Touba ha joni garene jayde tribune noon wi gouvernement o kay oɗo saaha ala koɓe mbawani ko faye inondation je nder leydi meɗen Sénégal saabu ɓooyi waytanede te guila nden ha joni noon to wonno ɗo tan woni walla ni ko wawi wiyede koko ɓuuri bonde te noon ko tolne milliard uji temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi nannama hen gam tan ɗeɗo diƴƴe wawa tan ummade e nder leydi ndi walla yilane solution ji ɗum noon ka jayde alerte kanko Antoine Félix Diome arti hen ha joni woni jagorde joguinde ko fayi tan e banggue yete e banggue nder leydi kanko noon
non Antoine Félix Diom nde woyano to nete kay o wi ko fayi e tan ɗon diwan mo Touba ma solution ji addi hen hayso sikkama yete aɓe won ko ganduɗa ɓe mbawa ɗumen kono noon haqqe dole moɓe maɓe mbaddum hen saabu ko tolne nogase camion ji citerne ɗi ganduɗa goto fo ma daña 30 000 litres maɓe nannu ɗum toon e diwan mo Touba gam tan wawa nannude e nder Touba ko ganduɗa ko kañum woni ndiyam no hannirta ni e ko sohlete garene jayde besbi le jour kamɓe ɓe mbaɗi ko enquête walla tan ɓe gaari ko e oɗo mo ganduɗa kanko woni Serigne Modou Moustapha Mbacké kanko noon woni gadinoɗo wonde halifa général toon to diwan mo Touba kanko noon ɓe mbi nde o adi wonde halifa général noon jonde makko kay nimsaka saabu yete kanko woni halifa gadano mo ganduɗa darni toon ko fay e ko ganduɗa tan yete grande mosquée mo Touba koye juuɗe makko ummi goɗɗum ganduɗa woni chemin de fer kadi koye juuɗe makko kay rewi ɓe mbi ndiyam e tan ko faye électricité woni courant e banggue assainissement ɗum ɗon foof noon komo ganduɗa daraninoma hen ɗum ko jayde besbi le jour koye makko ari garene jayde l'essentiel noon e oɗo subaka ari tan ko wiide libéraux ji ɗi woni wonɓe parti démocratique sénégalais oɗo saaha kay aɓe parana tigui gam tan no oɗo mo ganduɗa kanko woni Karim Wade arta e nder leydi ndi gam tan wawa parande élection ji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase nayyi ha joni tan Sud Quotidien kañum noon ari koye kay yaɓɓi koye goɗon felo kono noon ari koye anam goɗɗo saabu noon kanko ɓe mbi tan ko oɗo Karim Wade kay caɗele makko ɗo joni ko double nationalité makko jogori wonde saabu ina anda kanko oɗo Karim Wade o ji e natal ngal omo wayno ni ŋañotoɗo hoore ne wonde jakede ɓe mbi kay kanko Karim Wade o saaha kay so tawi ina jeeya e goƴali makko ko double nationalité makko mo ganduɗa jogori haddemo kay wonde walla jeeyaɗe sungoli leydi meɗen kono ɗum ɗon fo noon woppita koye juuɗe ɓe ganduɗa woni conseil constitutionnel garane jayde quotidien le quotidien ɓe mbi noon ɓe ganduɗa kamɓe goni pro Pastef aji yaaduɓe Pastef Ousmane Sonko ɓe mbi ko kamɓe ɓe miijaki hay lawol gotol plan B kaleteɗo plan mabɓe A ko Ousmane Sonko plan mabɓe B ko Ousmane Sonko hay plan C ko Ousmane Sonko wadde noon ɓe miijaki ni nadde goɗɗum walla yaade goɗɗum ko ganduɗa présidentiel 2024 taw Ousmane Sonko jeyaka hen kan haala ɓe jettaki hen taw garene jayde témoin noon ɓe gaari tan koko ganduɗa ni woni goƴa yummon galle baban galleji woni luwas mo ganduɗa te ɓe mbi ko kay ko échec total saabu laamu jeemi wadde hen ko woni foof kono noon haɗani saaha fo oɗon luwas ɓurata tan ko ngabbude dow walla ɓurata tan ko serde ɗum ɗon noon woni koɓe gaari e oɗo subaka hande ɓe gaddi hen noon enquête mo ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum hen e yuman galleji no mbayi tampude hen kanko Momar Ndaw gardiɗo Ascosen o wi tan ko ɓe ganduɗa goni sénégalais ji ɗi noon ko kamɓe kay poti wadde exige droit ji mabɓe ɗiɗon droit ji noon ina namde kanko Momar Ndaw holko woni hen koyɗe makko ɗum noon woni ko ganduɗa jayde nde addi ɗum e oɗo subaka saabu ɓe mbi tan ko kanko Mor Gassama ko économiste o wi tan ko mesure aji ƴettaɗi gam tan to banggue yete to banggue usude ko ganduɗa kañum woni luwajiji ɗi woni ko rewaka no hannirta ni garene jayde libération noon e oɗo subaka ari tan koko ganduɗa dañi woni scandale mawɗo dañdo to ganduɗa woni directrice générale mo ganduɗa wiyete ko Marilo kanko noon oɗo saaha ko scandale tigui dañi e ko ganduɗa woni o ardinoma ɗum woni Balkis Holding kañum Balkis Holding noon dañi tan ko banggue escroquerie saabu yette kanko e oɗo ɓiɗɗo debbo o jopama feɗendu gam tan ko ƴettuɗo ko tolne 553 piccal 500 million ɗi ganduɗa yete ɗo joni andaka kay holɗo nanni ɗum oɗo saaha ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete kanko ndewo fawa jungo noon o namna wonɓe ganduɗa kay goytima baɗono oɗo biyeteɗo Aminata Amar e joom galle muɗum ɓe mbi tan ko kamɓe ɓe ñamanama ko tolne million ngaji 134 kanko oɗo biyeteɗo Marie Thérèse Wade ko tolne 25 million o ƴetti ɗum e makko Moustapha Amar ko tolne 100 million o ƴetti ɗum e makko Serigne Fallou Fall ko tolne 97 million o ƴetti e makko kanko Assou Dieye noon ko tolne 32 million ngaji o ƴetti e makko kanko oɗo ɓiɗɗo debbo ɓe mbi noon nde won namda ɗiɗo koppareje to nanni ɗum kanko Marilo noon o wi tan ko ɗeɗo
ɗeɗo koppareje kay saabino o ƴettiɗume ɓeɗo o yinno ko sukkude yolde wonde saabu wonɓe ganda mo joganino ɗumen kaalisaji ɓenne namdo ɗum saabimo kadi namnade on kaalis gam sukkude yolde nde ɗon kono noon ɗum noon addananimo sutura saabu o sukki yolde kono ko cukkiɗɗo banggue goɗɗo mo ganda hande nandimo e ɗeɗo caɗele ha amone juuɗe lawol hettiyankoɓe yeebiyankoɓe noon tigui kay gariten e jayde sport kañum tan walla mbiyen jayde stade coftal ɓalli kañum uddata damal e oɗo subaka en ji oɗo mo ganda kanko woni Sadio Mané ɓe mbi tan amoni noon hollira hoore makko toon to ganda kañum woni e Sara Ronaldo toon to woni to e oɗon club Al Nassr ha joni tan are e banggue caɗele dañteɗe to banggue yette basketball leydi meɗen Mamadou Mbaygue mo ganda ko tan gonnoɗo ɗo e liyonaji basketball kanko noon o wi toon caɗele to banggue basket sene haale gasata hettiyankoɓe ɓen koɓe joni joni gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe ɓiyankoɓe hello wongo noon garen tan e banggue journal Le Témoin ari oɗo subaka e banggue luwas mo ganduɗa kay ko goƴa yuman galle baban galleji wonɓe e banggue luyas saabu ni anda so gurdam muusi so luyas seeri tan yoni gurdam musɗam saka noon so wiyama courant musat ndiyam musat jangde sukaɓe musat hedde o hen kadi luwas mo ganduɗa ñande fo ɓeyde kono kadi so ñande fo uste kono so ustama rewetake dañta suivi joom galleji en jaltina neɗɗo nanna goɗɗo woni caɗele ɗe ganda ka ha joni yete ni woni goƴa yuman galle baban galleji en kono noon solution o mbeɗe sikki tan nani jungo laamu saabu noon yonani tan e yaltinde ko wayno décret ji e ko way noon ha yaade ha assemblée nationale ɗum foof ne moƴƴi machallah kono noon so paari yataw ene dañi lawol saabu lawol pongol rewede ngol lawol ganduɗa kañum woni lawol ɓurgol yawde woni wiye so wiyama par exemple mariste luwas mabɓe fotani wirtade ujunnaje nogas wiye parcelle luwas mabɓe fotani wirtade ujunnaje 15 2 chambre salon ko naggam foti hadde 3 chambre salon ko naggam foti hadde so tawi koko dañi confort baɗo ni ko naggam foti waɗede so tawi ko ganduɗa yete woni appartement mo ganduɗa yete koko dañi confort poɗɗo heno foof ko naggam foti wonde ɗum ɗon foof koko ganduɗa ɓuurat labbitinde réglement ji ɗi ganda kañum fay to banggue luwas saabu hande noon muusi wonde joom galle ene yoɓa luwas ko ganduɗa ete ujunnaji 50 tawa ko 2 chambre salon woni cuuɗi ɗiɗi e saliyel gotel walla suudu e salle duusa waaj neɗɗo ne yoɓa hen ujunnaji 30 hande ne muusi e ɗo leydi ndi tolni ɗo saabu won banggueji ganda kam ko bimmon ɗo e prix ji ko won banggueji ɗi ganda ko ujunnaji 60 tottirte 300 000 ha fay 400 000 tawa ko cuuɗi ɗiɗi e saliyel gotel ɗum ɗon noon saaha ma wiye yo yimɓeɓe jaaɗo dow luwas o weeɓiri ɗo kono hande mbe sikki neɗɗo liggey muɗum wonata parcelle yaha luwoya to ganda woni diwan mo Keur Massar walla liggey mum wona Keur Massar luwoya parcelle sa fini ko mbatta e pasuji ɗi tan mbeɗe sikki jogori ɓurde luwas mo ganduɗa ko kañum joɓata so lewru maayi ɗum ɗon fo yo woppite hakkille saabu goto fo banggue mo liggotowo ɗo liggey mo ɓuuri webrude ɗo ko ɗon tigui jotto ko ɗon tigui yiɗata dañde ko ganda kañum woni ɗo hoɗorde muɗum ɓaɗo liggorde muɗum kono noon so tawi neɗɗo wiyete ko yo liggo Dakar kono yo ya huɗoya ha banggue Keur Massar saabu toon luwas ɓuuri webde yo ya huɗoya ha banggue mo ganda kañum woni Tivaoune Peulh saabu toon luwas ɓuuri webde te ɗo joni noon e leydi ndi ala ɗo luyas weebi que ce soit Tivaoune Peulh que ce soit Keur Massar walla banggue goɗɗo e goɗɗo foof koko seeri tan en tout cas yoɓe ɓe ganda goni laamu ɓuuri woppidde hen hakkillaji ande noon joom luwaseɓe hewɓe ko wiya yo uste ko ɓe ustani ɗum hettiyankoɓe ɓiyankoɓe onon ne haqille moɗon ne faadi e banggue commentaire uji ɗi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno to banggue caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall